weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to ñawle mbaygu to lugueñal bi samba kucce to bandiagara ɓoyande kono wattu yoni ha to saare kali to saare ñana to laareji pulaɓe kono wattu yoni ha to pakalina jeey gardidi kabaruji men coftal wallita ko demgal pular mani fuɗɗoro toon to leydi italie haalen kay ko fate coupe d' italien ɗen ɗon potite kikiɗe hankin yoga e majƴe yuɓɓinama e oɗo sanga hiɗe jokki yuɓɓine toon to leydi italie toon to dowlaji europe noon ede ɗumen yaaha toon to leydi espagne haalen kay e wadde démissionné taw ko on ɗon président équipe fc barcelone wiyeteɗo Joseph Maria Bartomeu e kikiɗe hankin ko kanko tigui waɗi ɓataki makko wonde kay o waɗi démissionné ardade on ɗon équipe wiyeteɗo fc barcelone toon to leydi espagne noon ɗin ɗon kabaruji ma en hetto amadou badi hodere pular ligue des champions européen ɗen ɗon potite kikiɗe hankinde jokkino yuɓɓinede ma en artanen en jencudi ɗen ɗon poti taw ko amadou badi hodere pular toon to ligue des champions européen e oɗo sanga ɗen ɗon potite kay hiɗe jokki yuɓɓinede ma en artu e ɗen ɗon potite hano hannirta ni toon to leydi espagne ma en haal ko fati la ligue de mbo leydi espagne taw koye ñalngu jeenaɓi ɗen ɗon potiti koye kikiɗe hankinde fuɗɗa yuɓɓinede e kikiɗe hannde hiɗe jokki yuɓɓinede toon to leydi espagne musidɓe teddu wata goɗɗe joni jañude jaam ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko jessalare nogas e jeetati yiyar koma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men coftal balli taw ko demgal pular en mbirɗen e gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to leydi italie haalen kay ko fate coupe de italie en ɗen ɗon potiti koye kikiɗe hankin ɗe fuɗɗa yuɓɓinen toon to leydi italie hakkude kay sampdoria kañum tigui jaɓɓino salernitana ngal ɗon potalne kay ko sampdoria kañum tigui fooli salernitana baliyel gotel wondude ndiga bologna kañum tigui jaɓɓino regina ngal ɗon potalne kay ko bologna fawi e dow ɓen ɗon wiyeteɓe regina balluji ɗiɗi wondude ndiga entella kañum tigui jaɓɓino pisa ngal ɗon potalne kay ko vertus entella kañum tigui fawi kay e ɓen ɗon wiyeteɓe pisa baliyel tati wondude baliyel gotel toon to leydi italie noon e kikiɗe hankin udno kay ɗen ɗon potiti kay ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe pordenone kañum tigui jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Monza kono noon ngal ɗon potalne kay e kikiɗe hankin ko ɓen ɗon wiyeteɓe pordenone kañum tigui heeɓi kay polgo taw noon ko baliyel gotel wondude ndiga ko ɗum tigui woni koɓe fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Monza toon to leydi italie toon to leydi italie noon e kikiɗe hannde ɗen ɗon potite jokkino taw noon koye coupe de italien hakkude FC Torino kañum tigui jaɓɓino Lecce ngal ɗon potalne kay ko FC Torino kañum tigui fooli kay Lecce baluji tati wondude baliyel gotel Cagliari kañum tigui jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Cremonese kono noon ngal ɗon potalne kay ko Cagliari kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Cremonese baliyel gotel wondude ndiga Cittadella kañum tigui jaɓɓino Spezia kono noon ngal ɗon potal ko Spezia kañum tigui fooli kay Cittadella baluji ɗiɗi wondude ndiga Cosenza kañum tigui jaɓɓino Monipoli kono noon ngal ɗon potalne kay ko Cosenza fooli kay Monipoli baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel tawnta coupe de italien noon ɗen ɗon potiɗe jokkino hakkude kay Brescia mbo Super Mario Balotelli kañum tigui jaɓɓino Perugia ngal ɗon potalne kay ko Brescia kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Perugia baluji tati wondude e ndiga toon to leydi Italie heɗoɗen ɗen ɗon potiti jokkino hakkude Benevento kañum tigui jaɓɓino Empoli ngal ɗon potalne kay ko Benevento kañum tigui fola ha e dingiral mum taw noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Empoli kañum tigui fooli kay Benevento baluji nayyi wondude baluji ɗi oɗo sanga noon ɗen ɗon potiti ɗe jokki taw ko toon to hojomaji dottaɗi hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Elias Verona kañum tigui jaɓɓi Venezia kono noon ngal ɗon potalne kay ko Venezia kañum tigui fawi taw e dow Elias mbo Verona baluji tati wondude baluji Genova kañum tigui jaɓɓino kay Catanzaro kono noon ngal ɗon potal ko Genova fooli Catanzaro baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel oɗo sanga noon toon to hojomaji dottaɗi ɗen ɗon potiti jokki hakkude Crotone kañum tigui jaɓɓi kay Spal kono noon hay goto e mabɓe heɓani ko wiyete logol toon to leydi Italie kono noon kay Fiorentina kañum tigui jaɓɓi Padova kono noon ngal ɗon potalne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Fiorentina kañum tigui fawi taw e dow Padova baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel Parma kañum tigui jaɓɓi Pescara ngal ɗon potalne kay ko Parma kañum tigui fawi taw e dow Pescara baluji ɗiɗi wondude ndiga ɗen ɗon poti ɗin noon hiɗi yaare kay hojomaji capanɗe jeegom e ɗiɗi taw koye dawal ɗimmal toon to leydi Italie oɗo sanga ɗon hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Udinese kañum tigui jaɓɓi ɓen ɗon wiyeteɓe Vicenza kono noon ngal ɗon potalne kay ko Udinese kañum tigui fawi taw e dow Vicenza baluji ɗiɗi wondude ndiga ngal ɗon potalne kay hingal yaare kay hojomaji capanɗe jeegom e ɗiɗi toon to leydi Italie kikiɗannoma ɗen ɗon potiti kay ɗe jokku toon to leydi Italie kono noon ma en arte majƴi taw koye kabaruji meɗen faaɗi toon to leydi Italie sen immima toon to leydi Italie no mbirɗen gardini kabaruji men coftal balli taw ko demgal pular faɗen ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fati accude on ɗon ardinoɗo on ɗon kippu taw noon ko président FC Barcelone wiyeteɗo Joseph Maria Bartomeu kikiɗe hanki ko kanko tigui waɗi kay démissionné ardade on ɗon équipe toon to leydi Espagne yatten hen ko Amadou Badi hodere Pular kanko tigui waɗanten cimtale ɗin ɗon kabaruji toon to leydi Espagne Amadou Badi hodere Pular jaam ñalle ma
yawur Seydi Diallo giɗo Pular, jam ñalle mon hettiyankoɓe yawo weltare ɓiɓɓe fulɓe yeeɓiyankoɓe yawo weltare TV. Ko noon tigui kabaruji coftal ɓalle ɗemgal Pular, ceerno Oumar kono mbiɗani puɗɗorten ko toon to leydi Espagne. Kalen kam ko fati e banggue démission gol oɗo biteɗo José Maria Bartomeu, caggal kam kikiɗe hanki saga waktuji jeetati ere mo Espagne toon to kamno ko ɗon tigui José Maria Bartomeu huccodiri e dendagal directive mo football club Barcelona gam tigui joɗɗinde démission muɗum ha laaɓa. Konde kam iwi tigui président football club Barcelona siftinde noon José Maria Bartomeu ari kam ko hitande ujunnaje 215 toon to gardingu football club Barcelona. Caggal kam nde Sandro Rosen joguino tigui caɗele e justice mo football club justice mo leydi Espagne ɗum sabinoma kam ha immi toon to gardindu to. Ɗum noon guili on saaha ko oɗo biteɗo Bartomeu joɗi toon to jappere to, kono noon kikiɗe hanki o joɗɗini ha laaɓi. Ɗum noon wadde mbiyen ko duuɓi 5 waɗi toon to gardingu to. Ceerno Oumar Diallo oɗo saaha noon woni to garde resdete club o ko oɗo biteɗo Carlos Teuchès, kamne noon ko président commission économie mo football club Barcelona. Ɗum noon ko kam wawta ɗowde golle ɗe tan ɗo e balɗe capanɗe 4 ko famɗi fo nde ɓe mbawa won noon si tawi kadi heewi ko balɗe capanɗe 9. Ceerno Oumar Diallo toon to sumgoji to noon ina ɗamina kam ma tawtore oɗo biteɗo Victor Fons wondude e Joan Laporta noon feerino wonde président football club Barcelona ta ko hitande ujunnaje 2 e 3 ha hitande ujunnaje 2 e 10. Wadde kam mbiyen arɗo wino Barcelona duuɓi 7 toon to leydi Espagne. Ceerno Oumar Diallo hitande ujunnaje 2 e 15 noon caggal nde Bartomeu arno toon to jappere football club Barcelona siftinde on hitan club mo Catalan ɓe ƴeppino La Liga mo leydi Espagne e Ligue des champions européenne wondude e super coupe mo leydi super coupe mo Europe ha kay e ko fati e banggue coupe des rois mo leydi Espagne. Wadde mbiyen ɓe mbaɗino ko wiite triplete toon to leydi Espagne guili nden hitande yawti noon kippumo Catalan yiyani hay hunde ko fayodini toon to dunde Europe. Amadou Badi hodere Pular ha hande ko toon to dowlaji Europe heɗoɗen sen yalti kay ko fati kay e on ɗon wiyete José Maria Bartomeu heɗoɗen ko toon to dowlaji Europe halen kay ko fati jencude Ligue des champions européenne taw ko potiti yuɓɓinaɗe kikiɗe hanki. ko noon tigui Seydi Diallo kalten koye ñalngu ɗiɗaɓijo jokkino jemma hanki o ta ko Ligue des champions européenne toon to dunde Europe kikiɗe hanki walla mbiyen jemma hanki toon to leydi Russie ko locomotive mo Moskva kamen tigui jaɓɓino kippo mo Bayern mo dowle Allemagne ko Bayern jekkiɓe 2-1. Shakhtar Donetsk to Ukraine kamen tigui jaɓɓino Inter de Milan mo dowle Italie ko ndiga e ndiga ɓe gayniri. Oporto mo Moussa Marega mo leydi Portugal kamen tigui jaɓɓino Olympique de Piraeus mo leydi Grèce ko portofoli ɓe ɗiɗi e ndiga. Olympique de Marseille mo leydi France kamen jaɓɓino Man City mo leydi Angleterre ko City foli ɓe 3 e ndiga. Atlético de Madrid mo dowle Espagne kamen tigui jaɓɓino Red Bull mo Salzbourg ko Atlético foli ɓe 3-2. Borussia Mönchengladbach mo leydi Allemagne kamen tigui jaɓɓino Real Madrid mo leydi Espagne. Royaume des Ligue des champions européenne ko 2-2 ɓe kempiniri toon to leydi Allemagne. Liverpool mo Sadio Mané mo dunde Angleterre kamen tigui jaɓɓino Milan ko Liverpool foli ɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga toon to dingiral ngal Anfield. Atlanta mo Bergamo ko kamen tigui jaɓɓino kippo mo Ajax Amsterdam toon to leydi Atlanta mo leydi Italie kamen jaɓɓino Ajax Amsterdam mo leydi Hollande ko ɗekki 2-2 ɓe kempiniri kikiɗe hanki o. Guiɗo Pular ko ɗum woni ko ɓuuri tengtu e Ligue des champions européenne ko musidɗo mon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema. Amadou Badi hodere Pular mbo weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema ko toon to Ligue des champions européenne heɗoɗen ɗen ɗon potite oɗo sanga hiɗe jokki hakkude kay Istanbul kañum tigui jaaɓi kay ɓen ɗon wiyete Paris Saint-Germain ko noon ngal ɗon potali ngal yaare hojomaji 24 hay goto e mabɓe heɓani ko wiyete loggol ko nonne kay FK Krasnodar kañum tigui jaaɓi Chelsea ngal ɗon potali kay hingal yaare hojomaji 26 kay kono hay goto e mabɓe heɓani ko wiyete loggol e kikiɗe han noon sanga wattuji 21 wonande heruji Europe ɗum noon hawra toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 20 ɗi fawana e hojom ko hakkude kay
men don wite Juventus mo Cristiano Ronaldo kanyum tigi jaɓoto FC Barcelone tonto Alliance Torino ngal non putalane kikide hande ngal jeya e potital ɓurgal fade tonto Ligue des Champions européenne hay sindo kam Cristiano Ronaldo tawtortake e ngal ɗon potital e kikide hande tonto leydi Italie e kikide hande noma ɗen ɗon potite jokko kay taw ko potite Ligue des Champions européen hakkude kay Fenerbahçe kanyum tigi jaɓoto kay Dynamo Kiev ko on watta tan Borussia Dortmund jaɓoto Zenit Saint Petersburg ko Bruges mo Krépin Diatta kanyum tigi huccodirte e Lazio mbo Rome ko on watta tan Manchester United jaɓoto RB Leipzig mbo leydi Allemagne FC Séville mbo leydi Espagne kanyum tigi jaɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Stade Rennes mbo Mbayñan taw noon ko toon to leydi Espagne sen immima ko fati Ligue des Champions européen en mbirɗen gardidi kabaruji men coftal wali taw ko ɗemgal pular heɗoɗen ko toon to dowlaji Europe halen kay ko fati kay e la Ligue 2 mbo leydi Espagne taw koye ñalngu jeenaɓe jo kikiɗe hankin uddiɗen ɗon potiti kay ko hakkude kay Girona FC kañum tigi jaɓina kay FC Cartagena ko nan ngal ɗon potane kay ko Girona FC kañum tigi foli kay FC mbo Cartagena baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to leydi Espagne noon la Ligue 2 mbo leydi Espagne ɗen ɗon potiti noon ɗe jokkino kay yuɓɓinede kikiɗe hande walla kay wiyen hiɗe jokki oɗo sanga hakkude Albacete kañum tigi jaɓi Las Palmas mbo Gran Canaria ngal ɗon potalne kay hingal yaare hojomaji nogas e ɗiɗi taw koye dawal gadnal hay goto e mabɓe heɓan ko wiyete gol ko nonne kadi Sociedad Castellon kañum tigi jaɓi Almeria ngal ɗon potalne kay hingal yaare hojomaji nogas e tati toon to leydi Espagne hay goto e mabɓe noon heɓan ko wiyete gol ko nonne kay Espagnol mbo Barcelone kañum tigi jaɓi kay ɓen ɗon wiyete Ponferradina ko noon ngal ɗon potalne kay hingal yaare hojomaji nogas e tati hay goto e mabɓe heɓan ko wiyete gol toon to leydi Espagne noon e kikiɗe hande uddaɗen ɗon poti sanga wattude nogas e goho fawde hojomaji capantati toon to la Ligue 2 mbo leydi Espagne ko hakkude kay Royal Oviedo kañum tigi jaɓota kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Logroñés toon to leydi Espagne sen imima toon to leydi Espagne man ya toon to leydi Portugal halen kay ko fati Premier League mbo leydi Portugal taw noon ko potital dirtanangal guila e ñalgu gadamiji hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Lisbonne kañum tigi jaɓoto kay Gil Vicente kikiɗe hande sanga wattuji nogas e ɗiɗi fawdi hojomaji 45 wonande kay e ruuji Europe ɗum noon hawra toon to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji nogas e go'o fawdi hojomaji 45 musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe e anduji nema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigui woni ko merenno noon kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular toon to leydi Espagne ko fati kay e wadde démissionné Joseph Maria Bartomeu en hetti kay Amadou Badi hawdere pular jencudi potité Ligue des Champions européen taw ko yuɓɓinade kikiɗe hanki en hetti kay Amadou Badi hawdere pular yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Marde mbir Diallo kettiɗum ala si jaam e joom gueno hirane